Kono banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, ngonɗen ɗo ko e wuro men wiyeteengo Fergo Woɗaaɓe, e gardagol Alhaji Aboubacry Djibril Wade Sow walla Boubacar Djibril Wade Sow. Ngonɗen ko e commune mo Labgal. Naane en njii rewɓe unannooɓe ne mbaɗa cibi jam jam, ina poɓɓa, ne njaada heen. Ɗum won ko haaltata e nder leñol men, eɗen nganndi ɗo waɗatnoo ɗo wiyetenoo Tugunde, ina joginoo geɗal ngal ngannduɗaa banndiraaɓe rewɓe heewɓe heen njimatnoo, wondiraaɓe mumen worɓe, ɗanniyankooɓe, sagataaɓe fulɓe, yontaaɓe, suusɓe, saliiɓe yawaare, huɗortooɓe gacce, heɓortooɓe mbelka, ɓe anndotaako fuunti. Kadi ko heen yimɓe njeewtatnoo, heen kaaldatnoo cibi jam jam. On njii golle ɗe no njaarata ni. Moni fof ne jogii ko yimatnoo, banndum gorko ne jogii mo yimatnoo e jimɗi nafannooji, tawi ko coftinooji. Ɗum ko e Tugunde wonatnoo hanki. En njii nan ɗo majjaani, maayaani. On njii ɓee ɗo banndiraaɓe rewɓe, no mbannoɗen ñalawmaaji meɗen e wuro Bellu, to banndiraaɓe men Jaawɓe ɓe, en njii darnde maɓɓe, ɗo ɓe ndarii ɗo, won ko ɓe peewnata, won ko ɓe ngoni e fewjude. Ɗum noon, yumma galle, gooto yimɓe yummiraaɓe galle heen nan ɗo, bisimilla. Aan kam ko ndonɗaa ko, ɗum ɗo ko ɗe lehe ngoni, yo min njii ko ɗe ngoni, ko ɗe kaalata. Ngal ɗo woni ɓirdugal ngal. Ngal ɗo so ɓiraama watte ko ɗo. Oh. Aha. Walla ndokka neɗɗo heddande yara. Walla hokke heddan, walla hokke? Heddande yara. Oh. Mbele jooni no weeɓi no wayanno nde ni, no mbaawnoɗon onon e sahaa mon waawde feewnude ɗum gila e penndugol, itta ketungol, waɗa tawe, yaltina nebam, mbele sukaaɓe ne mbaawi ɗum, on njannginiiɓe? Ɗum haa jooni iwaani e amen. Ina waɗi haa jooni. Ina waɗi. Iwaani e amen haa jooni. Yan cumalleeji ni. Aha. Min ɓirat, min lalwo, min ngol, min mbaɗa pedande, min cippoya. Min cippoya. Eeyi, mi neene anndi ko e mawɓe galle heen njeɗa. Mbele ɗum haa jooni ene hedde sukaaɓe, holko njannginnoɓe ko faade pulaagu hanki ko tawnoɗon ko? Hedde haa jooni, min tawruno mawɓe amen ko. Haa jooni eɗum dogo e amen. Majjaani, maayaani. Min ɓirat, min penndat, min cippoya, min ceppa gawri, min ona, min mbaɗa lacciri, min mbaɗa ñiiri meeri. Ɗum ko fina tawa. Baaba, nen an kam ko Dakar ngonɗa, an a jannginaama ɗum, Binta jannginiima ɗum? Min, Dakar ngonmi, kono mbeɗa waawi ɓirde, mbeɗa waawi yoode. Ka élève? Eey, ko mi élève, ko mi gaynaaka. Élève gaynaaka? Eey, élève gaynaaka. Ɗum ɗo, so tawi ko goonga tan, firtan ɗum ɗo. Sumalle woni ɗo. Sumalle. Eey. Jooni si sa fendi kosam, a huyti ketugol ngol. Heen mbatta, njowa, wona nebbam. Sa woniti nebbam ɗam, kayna. Ewa, sa hayni noon, daña nebbam seeɗa, mo daña cuɓaati. Ewa. Ɗum woni sumalle o? Eyi, ɗum woni sumalle o. Jooni sumalle o huɗo suur, holno ceerndirta ɗum? Huɗal, sumalle? On nganndaa ɗo ndiyam mofta, sumalle mbiyanmi, sumalle. Sumalle o, waɗi sumalle jowo, haa jooni, iko, iko. Sumalle tan ngannduɗon? Sumalle o, sumalle o, ene waawi waɗde kaaɗam, ene waawi waɗde ndiyam. Waawi waɗde ndiyam. Eeyi, ko heen huunde fof waɗi tan kono huutorte. Eeyi. Huunde gootum no waawi taw ko heen bannge fof waɗi kono huutorte no wona kaaɗam. Ɗum ɗo no wiyetee? Ɗum ɗo wiyetee ko mbasu. Mbasu ne ko yahata? Pullo de. Mbasu no waɗee lacciri, waɗee warga, waɗee suukar. Ko welɗa fof no waawi heen waɗde. Sabu ko mbasu wiya. Eeyi, mbasu. Eeyi. Waɗde ne heewi ɗo? Eeyi, ne heewi ɗo. Eeyi, a jaaraama. Eeyi, oɗo mawɗo debbo, mo tan oɗo ɓuran faamde e geɗe ɗe. Neene jam hiiri? Hiiri e jam. Yettoode? Diallo. Diallo. Nguu ɗoo mbeɗu, hol sifa e mbeɗu men nde? Oɗo mbeɗu. Min ngotat kelli amen. Eeyi. Min ngadda hoɗa amen sol gop. Min ngadda gombe amen, gawri. Kelli? Kelli. Ko lekki e baaji sol gop. Eeyi, sol goppo hoɗo. E ɗum ɗo no wiyetee gombe. Ƴettetee ko e gawri. Jooni min ngadda ɗum, min ndenndina, min caña. Min ngetto ɗum ɗo ko fewwaare wiyetee, min coomora mbeɗu ngu. Jooni min kippa e laal he. Laal ngal fenndat. Si ko fenndi feddande min koyto. So min kuyti min njo. So min njo'i min kayna. So min kayni min loowa. So min loowi min ndefa ñiiri amen min li'o heen. Min kedda cuɓaadi min totta cokoloñ mocca. No woodi haa jooni? Ana woodi. Eeyi, ɗum haɗam yaade yo mi yii. Yo mi yii. Eeyi. Binta koye ma paami. Baaba, salamu aleykum. Wa aleykum. Aan kam a wonaa élève, ma taw ko a jannguɗo ngaynaaka tan, ko tata e tata Mburel en mbaɗanoo ko, ko ɗum mbaɗta, luwaade en. Wallay, ɗum mbaɗaymi de kam, sabu ko mi élève ngonnoomi, ngoppumi jaŋde, ngartumi ga e Fouta. Hoto ngoppirɗaa? Min ngoppirmi ko CM2, dañmi entrée en CFEE, ngartumi ɗo en, ngontumi gaynaaka. Ngonɗaa gaynaako? Eeyi. Anne, baaba, anne ɗum ɗo ko ɗum ɗo yahata? Ɗum ɗo ko leyel tufirgel woni ɗo yete. Leyel tufirgel? Eeyi. Mi fendat fedandam haa para mi hoyto, mi sikko ɗam ari, mi nokki heen kosam, mi waɗi heen ndiyam, mi tufan ɗum, waɗi heen suukara. Eeyi, walla mi tufan hooram yara, walla woro heen kaaɗam am, mi yara. Eey. No mawɓe Woɗaaɓe mbaɗatnoo nden ni, so mawɓe Woɗaaɓe njehiino hare walla pelloyi walla konoyi walla ngartii no tufirantnoo ni, ne waɗee haa jooni? Haa jooni yawtaani. Haa naane subaka? Haa naane subaka. Eey. Ene waɗee. Sokhna Binta, aan de a wayi Dakar, aan nene ko ngarɗaa ga ko, aan ne ngal ɓirdugal ko yahata? Kaw Abou, ngal ɗo ɓirdugal koko ɓiroyata jooni. Eey, koko ɓiroyata jooni. Jooni mbeɗa ɓiroya. Ɓirdude kay mataw ko, ɓirdugal mataw ko sifa gooto tan walla sifaaji goɗɗi? Jooni si ka ɓiri, joggeɗaa ko lalorgal ma aɗa lalwo he. Si ka lalwiima e artiri, ñeɗa kosam, ndokka yimɓe njara, tofana ɗumen, mbaɗana ɗumen huunde fof. Eey, ɗum woni meccal amen ga, Kaw Abou. Te jooni ko min gaynaaɓe jooni. Toon de yeeyooɓe. Eey, yaayo yam agay, yaayo yam agay. Anne nguɗo mbeɗu. Nguɗo e mbeɗu nan ngo ko gootum walla wonaa gootum? Wonaa gootum. A ko seeni ɗum? Nguɗo ko kelle ɓole mbaɗmi. A ko kelle ɓole tan ɗum ɗo? Baaji kelle ɓole e sol goppa. E sol goppa. Eey. Jooɗii mbaɗmi cañilam mbeɗa ñoota haa heɓi ɗo. Pawmi liilam ngel ɗo. So mi ɓirii naggam mi waɗa heen. Mbeɗa lalwo, mbeɗa rokka heen yimɓe. Mbeɗa fennda. Mi wulnat. Mi waɗa laalam haa fenndo. Mi woro heen, mi yara, mi haara, mi rokka heen nayeeɓe. Nden mi yiyatno basi yonke kuj, kuj, kuj. Eey, cumalel ngel, cumalel ngel mbela, cumalel ngel mbela waɗe e laal haa fennde. Cumalel ngel nani. E ngel ɗo. Mi naayo, mi yo. Mi waanja e leel gongel, mi adda korel, mi waɗa ni. Mi watta e ndiyam, mi tawlo haa feewa. Jam sumalle koye ma paami. Jam sumalle, ngel ɗo cumalel, mbele sumalle ko nafanno nden ko haa jooni on kuutoro ɗum walla jooni hankanti kaɓirɗe kese ngari? Haa jooni mbeɗa min kuutoro ɗum. Min jo'at, min penndat, min kuuytat, min jo'at. Min mbaɗa e sumalle he, min joppo, min peewda nebbam ɗam, min kayna, min loowa. Min leeri heen fof, min kedda, min totta sukaaɓe. Cuɓaate mucca. Eey. Sukaaɓe tan muccata cuɓa, mawɓe kam muccata cuɓa. Hay mawɗo no mucca. E cuɓaate woni holɗum tan haa yimɓe paama? Cuɓaate ko ndeƴe ndeƴe nebba. Si ko defaama haa ɓenndi, waɗata koko wojji les, loowa nebbam ɗam, ngacca cuɓaate ɗe. Cokloɗo fof mucca. Eey. A jaaraama. Noon, no mbinɗen naane, en kaali ɗo ko Feego Woɗaaɓe, gardugol Alhaji Boubacar Djibril Wade Sow, woni koye commune mo Labgal. En njetti Idrissa Diop, maire commune o, e wondi muɗum kala. On njii naane to bannge unu, haa jooni gasaani ɗo ko cibi, gawu irfete, sikite, sammite, lacciri surtine. Caggal mum, ɓe ngari ɗo e banndiraaɓe ngannduɗaa ko banndiraaɓe rewɓe e jiknaaɓe, kamɓe njogii faate e ngaynaaka e penndugol kosam ɗam. Allah jaaraama, jaaraama ko ɗo kaaten haa laawol gonngol ko RTS e Pindi TV, haa gonngol so Allah Laamɗo jaɓi.